Jam Geno Waali fin wiyete men, banndiraaɓe jiidaaɓe jeydaaɓe renndaaɓe ngoƴa fodde kam e faandaare, on calminaama. Ñande dewo 2 siilu hitaande 2022 caggal jibneede Iisaa ina hawri e 28 hoddayru hitaande 1443 caggal fergo nelaaɗo men mo jam e kise ngoni mum. Konnguɗi daɓɓi, Ummu Latooma. Ko puccu Samba Gelaajo Jeegi. Samba Gelaajo Jeegi ko deeniyanke donɗo laamu lefol Satigi. Baaba makko ko Gelaajo Bookara Sawa laamu, o fooɗondiri lefol ngol laabi keewɗi e biyeteeɗo Konko Buubu Muusa. Ɓe kaɓi jowol to wiyetee Ceenal Bili Basi, daari ɗi ina keewi, ina ceerti. Sakket o wonti tan ko ruggiyanke janoowo e gure, ina bayta yimɓe. Ina ɓuri teskeede e makko ko keewɗo pucci ko wayno Kow Elimaan Mbooyo, Golal Kowal, Kuma Mbakeeri, Dey Saar Uldu Sabere, Cewngu Hellere, Ɗokkil Afo Baaraaɗi, Mboongu Neleema, Mboolu Labba Yero, Liwal Ganna Mboorooɓe, Ummu Latooma. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen heen.